mon gandu min fuutondirani ko jangde gongo jangini ɓe ɓe garmi ɗo en 2003 uddinde école o ko hedde 57 pour la première fois série daña 57 yimɓe gari école o woni ha heewi sa yeehe beddaji tati yimɓe nan ndugo sukaɓe batti ɓe beddaji mumen fof bindi e dessin ji mbimi ɗumen ko ɗum sohla hen eyyi ɗum joni noon sippiro mi rewdama hen mi rewdama hen e président Ibrahima Mamadou Deyel nan ɗo ɗum ɗo président parent d'élève mi rewdama hen également Yimɓe Gassama rewdama hen e Demba Yel donc amin gandi réalité gonɗo ɗo e école o ko sippira ha wodi ko daña donc ɓe haalannoɓe ɗo walla ɓe fewjiri ɗum ɗo ko initiative moƴƴo kono noon ɓuri ko ɗum waɗe pérennisé mana hitande foof taw ina waɗe dartaji taw kamɓe soɓe garti ni mbawa hufde sukaɓe tokosoɓe mbawa waɗanɓeɓe ko wiyete cours de vacance eyyi ɓuuri nawetanuji ɗiɗo tan fuɗɗolaji yalla sippirede walla ha nangue mut ala hen gartaw donc soɓe mbawi hufde ɓen oɗo jogoɓe anglais o jogoɓe histoire o jogoɓe géographie o jogoɓe ha ɗo jangde haaji so école udditi tawata ko ɓen kadi ne paari pour tolloji dowɗi wona ɗum ɗo ko wiyete ko éducation koye fannuji ha heewi éducation so firama e fewmum woni lowde gandal e neɗɗo ne jogui fannuji noon taw fanare nde kadi ko fewnude neɗɗo e finalité o woni ko neɗɗo mbaɗa neɗɗo oɗo so wiyama wiye ko jangguɗo nder jangde no waɗi wiyete ko savoir vivre wona no mbawta wurdude yimɓeɓe gonɗon ene waɗi ko wiyete savoir faire no gollirta no mbawa golle savoir être no jodortoɗa e jonde no waɗi goɗɗum ko wiyete savoir l'ivresse ko fate defte no waɗi ko wiyete savoir encyclopédique mana gandal kuttidingal taw woppani haydara eyyi no waɗi kadi ko wiyete ko culture générale jomum taw ko juul taw haydara humpi ɗum e diineji goɗɗi walla haydara humpani ɗum e leyɗele goɗɗe ɗe eyyi so ɗum yawti éducation kadi koko hettina e aduna o foof waɗa droit fondamental 1948 déclaration universelle des droits de l'homme ne hettini ɗum hono leydi ene foti janginde ko droit neɗɗo foof namnade janggude kono wona obligation kam ɗo e Sénégal mana forçade hen kono ko droit ma eyyi on droit noon Nations Unies ne hettinimo Sénégal jeeyama e wadde ratifié convention ji mawɗi fate jangde donc ɗum kadi éducation sa ari hen ene waɗi catal mbitegal instruction ɗum ɗon koye nder éducation jeeya firti ko formude cukalel ngel ɓeydagel gandal ɓuura tafde hakkille mum ɗum wonɗa koye wadde ko wiyete ko instruction ene waɗi catal gongal koye jangde jeeya wiyete ko alphabétisation ɗum ko wallude cukalel ngel tan walla neɗɗo o par ce que alphabétisation no turɗi hay mawɗo mbawa yiide bindol mbawa tarde donc lire écrit ɗum ko gueɗe ɗe ganduɗa ɗi ina ballita e catal éducation eyyi ɗum noon tagi so tawi won jangguɗo won heure uji waɗata wiyete ko eli a janggani sabu ina sikka so fimir ɗum ɗo fof waɗama e ma won heure uji walla won gonga a fotani ɗum wonirde donc jangguɗo ɓuuri waw ñiñede emo janggani e won golle eyyi joni noon so yawti ɗum éducation ni wonti mbawko teɗinaka wona ko ɓe mbiya ko décentralisation